فآتاه الله ونصاه الله من دغ مفتا بيا دغ يجيتي من دغ مفتا بيا آتاه الله الله دا مفتا ونصوه بيا دغ يجيتي كنيامو دا ودا ناجي مuté wotti ma haari tan yejjiti sa dani ma fini gassi tanka fiya ka dedda ka gaha ka nyamade on nyaloma hay goto bura kala ko banna hen hay so jattida ko buri bona bon a yejjiti allani wa burrizatil jahim heden moliyal jahannama o yaltinane liman yara jogibe gite kala ñan hen non siko dum wadama so on nyaloma ri tagoje de cerdama ko ni de cerdirte fa amma wa amma satawi manna on khafa dentido gondudo wondude kulol walla man da on ma ganduda mawna kininoma yawti kerol burni aduna e dakam maaji mu e dow hebde baraji dum woni amma man daga on ma ganduda mawna kinuma yawti bonine burni aduna e dow lahar e dow aljanna fa innal jahima hiya al ma'wa o ko al jahim ma jaajito e den moli Allah wa amma man khafa maqama rabbi siko tawi ko on kulda place jomum bimana do miiji no jogori dararade jango yeso Allah o hebi mawnugol Allah e sembe Allah o andina Allah wawribo e giddande Allah o darni dum e yeso makko ونهى النفس هدي فتان عن الهوى كل يدي فإن الجنة هي الماء أنك الجنة رودي يا الله ودني من الجنة سبحانه وتعالى ننتكي علماء جوجيب غندال هبه نيتا اون لوندي دلامم بندي e hala mabbe إذا أردت الصواب سيكتا يجدنا كوكو فين فانظر هواك فخالفه ياو بلما ماجما لون دادو وقيل لا يسلم من الهوى إلا الأنبياء وبعض الصديقين هاي غوتا دادتا بلما ممكن سو وانا أن بعد هود سيدا الصديقين منتكي جمو عربي فخالف هواها وعصيها إن من يضي هوى نفسي تنزو به كل منزي ومن يضي النفس اللجوجة ترده وترمي به في مسرع أي مسرع كوتا علماء العربي منذ فتانما ngopaan kala mo doftido woni fittanum ndu duggimma manam ndu halkuma ndu duggimma tanza ndu dofuma tan ndu tappa leydi kala non on do dofti nan noru do weli ndu halka dum yani ndu weddo dum e jannirde wa ummade dum non aya o e hoore ma laati fof wi siko tawi yawmal qiyamati bone bondo ari bone kubtinde boneji o ari ko yimbe diptan dagata dendangal on kuldal maaye dow dum kal jammi fi dendangal on dewdo ko weli dum jorti moƴƴere to Allah hebata ndutoren to Allah subhanahu wa ta'ala wi men ayyuhan nas yas'alunaka bibbe adamina namnama anil saati honde daranga ayyana mursaha honde daranga darato an hadi namna dambela mara ustam ko wadi may dum hadi namna dambela goloriyaade weedi so walla na banana kilo mu foti anni jewto hoore ma tan honde daranga darato ina way jododen joni leydi e tan ha leterel aray men yeka deno makka walla deno gabri melan kay windi o do letter dum nan gandirtama ala hay huude yeta ko bindudo fu yo yo buudi didi on yo totto goddo yo buudi didi on dum kay commerce na hibinaaki ko sotte kalis kay matti bulbut janga daranga darato yibbe ciodo kay buudi didi ay haqqillaaji jabaani liggaade dum dum tagi Allah tentudo to do wien ya muhammadu ande
yedduɓe ummital ɓe yedduɓe darga ɓe ina mbima mayɓe ɓe hoɗe ummitto wamata qiyamu ha wo duhuriha fa fiima holko nannuma antana an bo min zicra ha wokkande wiɗata anda yawmal qiyama sin daro darata ana hoore maga nannuma hen a fa fiima hol nden hunde holko taki antano an zicra ha aɗa wokkana siftorde yawmal qiyama sin daro hoko nannuma hen a ayi nelaɗo waɗama tahdir mo nanduɗa wi allah wimo ma hadihi dhikra daimata laha وما هذا الاهتمام الذي جعلك لا تعلو وجودا في سؤالنا منتهي نلاد صلى الله عليه وسلم روى عن عائشة أن رسول صلى الله عليه وسلم لم يزل يذكر الساعة ويسأل عنها حتى نزلت هذه الآية نلاد سفترا يوم القيامة هم نامتنا أودو نيلوم ها أو آية جيبي نيادي أودو آية جيبي نيادي نو يلتينا لابسا نامني مندو hilla ɗum namno joni wayno han yawma makko o yawma jibril nder jibril wiino nder jibril wiinde onon jannguɓe hadis nder jibril wiinode darga darato ko wiiɗu ko wiiɗu o wi ko namniɗami ko ma to an ɓurin ɗum andude min de mi annda ɗum ɓe garti honde hono alama mum way hono mandar toon ɓe peeti kono wonde darga darato ɗum neɗɗo foti namnade ko beela hirtima walla ma dañ ko hajati walla ko wotti walla tinno waɗa feere rewa allah no moƴƴi gila yawmal qiyamati darade kono noon namnade kuuji ma so darima no holko keblani goto meeɗi arde nelaɗo wi ɗum nelaɗo matta e tagumu saa o wi ɗum holko keblaniɗa ɗum holko paranɗa ɗum waajo arte wona e ñañade ɗum noon yawmal qiyamati en ganda to woni keɗe ko allah wi muhammadou ila rabbika e joome muntahaha yani ko ɗon yawmal qiyamati haaji bimana ila rabbika yantahi ilmu saa fala ya'lamu waqtu qiyamuha ghayru walam yutihi almalak mukarramun wala linabiyyin mursal annabi ɓurɗo ɓattade nabi nelaɗo e malaika ɓurɗo ɓattade e malaikaji allah ɗi hay goto en allah tottade seeɗayal yo anda wonde darga darato saka ceerno ceerno jaggu hoore ma ƴeewa beela ma dañ juuriɓe dokkuma kaalis jaltina yimɓude yimɓe aɗi sernaɓe kurɗinir yimɓe ka daña buuti aɗa yimɓe juuso yawmal qiyamati mbaɗe naggam o darga dara kono yimɓe mbaɗa ɗum mbaɗa darga darate taw kanko dañi kaalis andi kay sonde wurmo jaɓata kaalis o wiima joni garde kaalis cakke no mbaɗaten ni cakke woto darga darade cakke woto darga darade joni yimɓe cakkima joni o mo ñamata kaalis o jogorɗo mayde dargere daro subaka ɗum noon ɗeɗo gueɗe foti yaltinede haqqillaji human binneji yooɓe keblana ɗum golle moƴƴe ɓe parana ɗum liggeyaji timmuɗi ɓe mbasa jortade e goɗɗum yawmal qiyamati gandal mum woni koto allah innama antana an daraja ma e martaba ma antana an mundirun haɗa jertina man yahshaha on bono hula yawmal qiyama to aya goɗɗo allah wi innama ilmuha inda rabbi لا يجليها لوقتها إلا هو أو تفصيلا وسيردان دادو ما يقول وفنيناتهم ما يقول فنا هورما فنا يا محمد من حالا ما هن سيد كأنهم بينام نتوبب كأنهم ما بيا بيوم يرونها نيادة جيت مبه تيجي يوم القيامة مبه جابوا كوي مبه لم يلبسوا بميدا وني أدنه إلا عشية تيكو تجيد أو ضحاها ودنون يوم القيامة دارتوك سبك kono won wattu o ko subaka siko tawi joni ba adi feeje ko leydi arab manam yawmal qiyamati darima makka e madina so ba ari to subaka enen ba arata men ko jemma jam tawda yeta sabu do joni do gonben do be goni ko 7 heures jam e juuli geebe gila fof ben lelo koyti joni nani 8 heures joni ende nani joni 10 heures Moscow e Chine nani joni 11 heures ɓe gonɗen ɗo jooɗiɗen goho ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom Amérique nane 1 heure ñalawma Amérique nane 1 heure ñalawma enen heɗen joni e 4 heures Amérique nana e 1 heure subaka Canada nana e 11 heures subaka Chine populaire nana e 11 heures jamma Canada nana 11 heures subaka ayi siko tawi yawmal qiyamati darima 10 heures joni masala 10 heures pile
makka tawta ko on waktu 10 heures mabbe subaka tawta ke enen heden gone 7 heures on waktu Amérique ina e minuit jam Canada ina e 11 heures jam yani heddibe be tay sa yahi caggal dowal keddiɗi engel to muhiɓin jammadi chamali tawa ɓeni ne mbayri nangue duuɓi lebbi jeegom sa yeehi to muti jammidi januɓi tawa ɓen ne gone nangue lebbi jeegom jeyani jaam ndeke noon no ɗum ardata ni Allah wi ina waɗano men ɗum misal ɗum ara haqqille fu haqqille wawa ɗum jaggude o wi ko siko ɗum ari onon fof ɗo gonɗon ɗo ɗum arata e ɓe ko subaka ɗum arata ɓe ko kikiɗe elle wonɓe kikiɗe ɓe din are mumen ɓe cikkata ɓe meeɗa wona aduna sona waktu mboɓe tawi ɗumen o ɓe cikkata on waktu tan ɓe yawmal qiyamah tawmaɗo cikkata gila aduna o tugga ko ɗon mo fuɗɗi mbaɗe ngari subaka ɓe ɓe cikkata ko ñande hen tan aduna fuɗɗi lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha ma aduna o gurdam ɗam no welirno e ñalawmaji ɗi no mawnirno tuggude ñande Allah wi adama inna jalnaka khalifatan fil tuggi ñande hen ha ñande yawmal qiyamati dari siko tawima e aduna he siko ɗum arde ma ko kikiɗe cikkata a meeɗa wursona ñande hen siko ɗum arema ko subaka cikkata ka meeɗa wona aduna e sona ñande hen mbitene simore he subhanahu wa ta'ala li والنازعات غرقا يتدفت من مدن منشرها والنازعات غرقا سبحانه وتعالى ليني وندري كود الله دغوج دين فين والناشطات نشطا وندري كود الله جلتوج ngol do lawol nata ngol do ko buri laab والسابحات سبا mi wondiri ko dalla lumbotode e der laabi mumen no ummo ngol lawol no peetengol nde hitande ina mun jalta nde hitande na nata nde hitande fasabiqati e jawnatode sabqan mi ko ɓuri yaawde waɗe doga falmudabbirati amran e toppittode yamirore subhanahu wa taala yawma tarjufu rajifa ñande leydi ndi yelki tatbawha rewa mayri arradifati toggiɗo no asma qulubul ɓerɗe ɓiɓɓe adama yawma idin ñanden wajifatun ko kulɗe absaruha gite ɓiɓɓe adama ñanden khashi'atun ko koyɗe yaquluna hoɓe mbiya a inna ndera minen lamarduduno komi ruttotoɓe fil akhirati caggal to wiyeteno aduna a ida kunna mbela somin laatima idaman ƴiye nakhiratan booƴƴe mais nan wiyeton ɗum booƴƴe yaal yangal ha natti hanti haɗa wawi helir jungo ma ɓaaluɓe mbi tilkano ɗum de so woodi woodde idan nden karratun ko duttogol khasiratun perdugol fa innama ne wiide hiya no yawmal qiyamati zajra ko wulago ko wufago wahidatun woot fa ida ndeke yo hum ɓiɓɓe adama tuuɓi sayratin jooɗe dow boowal gotal Allah wi ya Muhammad halko goonga atakare ma hadisu Musa إذ نادى بمدم ربه جونيك بالواد المقدس بوا الذي إذا فيها إلى فرعون إنه لفرعون طغى به فقل لي هل لك بلنا وودا ما إلى أن تزكى دبيوتا أن تزكى دلابتا وأهديك من فرعون ما إلى ربك جوم فتخشى كل الله فأراه موسى غلب الآية الكبرى هاونيد مولد فكذبوا فني موسى وأساءوا في موسى ثم أدبروا رمتي يسعاهم يهكبر بون فحسروا رندني أدنى مكتو فنادى ند فقالوا إذا أنا ربكم الأعلى من جوم قوتو فأخذوا الله الذي بكيب الذي بكيب نكال الآخرة لت كونغول شكتي كونغول والأولى كونغول غدنغول إن في ذلك أيها المؤمنون قال ود فرعون كون إبرة من يومي واجه تسقيا لمن يخشى منه سبحانه وتعالى أنتم بلغ أنن أشد أولي دول أولي خلقا تغوري أسند أم السماء بلغ أسمان من بناها من مهد ورفع الله بمت شمكها بالد أسمانه فسواها وفند ترد أسمانه وأغدس ويبدين ليلها جمع أسمانه وأخرج ويلكن دوها بيتا أسمانه
والأرض ليدي دي بعد ذلك جدل دهاها وورتي أخرج منها يلتني ليدي ماءها ديام مي ومرآها إلد مي والجبال كاجد أرساها ونبل متاعا لكم كنيم من ولأنعامكم إنيم من بالي من جلود من فإذا ستوي يا محمد جاءت الطامة بني كنت دين دوسو هبتدي الكبرى موضو يوم يدين يتذكر الإنسان بآدم سفترت ما سعاك ورث وبورزت الجحيم جهنم يلتنني لمن يرى جديد كالجت فأما فإيمنا أنتغى بول وآثروا برنا الحياة الدنيا فإن الجحيم هي الماوى دون والتنمك وأما من خاف أن كل مقام ربي فلا سجوم ونهى النفس وهدي فتان عن الهوى كملم فإن الجنة هي الماوى يسألونك هو بنام ما يا محمد عن الساعة قادرن أيانا ينده هونde waktu bursaha daragolmu fiima holko namdu ma antana an min zikraha e siftorde yawmal qiyamati daros darata ila rabbika feede joni muntaha woni wattande yawmal qiyamati gandal mum toon haadi innama antana mundir ka jirtino man yakhshaha bono hula yawmal qiyama ka annahum ma mbiya ɓiɓɓe adama yawma tarawnaha ñande ɓe jii yawmal qiyama lam yalbasu ɓe ñiiɓani ɓe taɓitani ɓe gonani يعني أبنه يا محمد إلا سوانا أشية كفيد قوت أو دهاها ولا سبك قوت بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون سبحانه وتعالى أيها المؤمنون ندو سمورة الدنيا يتند أما يتساءلون أما أنا أي شيء هلدن هود أما هلدن هود يسألون ببي آدم نامنته يسأل بعضهم عن البعض خلق يوم القيامة خلق نامنته عن النبأ نامنته كبار العظيم موت نامنته كبار موت وني مانا أودو كبار موت والمراد به خبر البعث من القبور والأرض على ملك يوم الدين هو نامنو هو درجة درجة ها عند بدا شان وراني نقول لا هلدين هود يتساءلون بنام من درت هلدين هود يتساءلون كم بيأتكوا كيف يتساءلون بنام عن النبأ العظيم كبار كل موت كبر جد الله بيجوجا كبارين بوت ويتيك يوم القيامة الذي عن النبي العظيم الذين هم كبار هم كم فيهم مختلفون بالنور الدري سمتين ببي آدم ينغري هذا هذا دنن كسمور اندي هاتكو أي شيء يسأل المشركون من آل مكة وغيرهم روى عن ابن عباس لا بد القرآن بالعلم الحديث إذا لم يأتي الحديث أو الصحابة يعني لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يفسر القرآن يعني ابن عباس لي قال كانت قريش تجلس لما نزل القرآن فتتحدث فيما بينها فمنهم المصدق ومنهم المكذب به فنزلت أما يتساءلون يعني وبالنور ندير هذا مكنا ليلا ونهار وبنامنا وبنجيو القرآن بينهم دير بيشلو بيكال درنا بيجما بيشلو اندر رؤية سبحانه وتعالى بنامنا توقع عن النبي العظيم نبي العظيم فرتتك الذين دينود هم كم فيهم مختلفون بالنور ندير خلدوم آية قد هيون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر آية قد من ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما كنا مستيقنين سبحانه وتعالى إن حالنا هورم ويكو بلول وبسلينا ندرد فام ندردكو الله يدوم بندي حيهون ونناني بدوي عدن سنا ورد نموت دا ونحيا دو درنگ من كالانته ومن جنناك من نندا سبحانه وتعالى ender آية الله نرد كل إيراد الكلام بسورة السؤال والجواب
ha ɓeydo famnade ɓeydo leerde ɓeydo tabidde jaabowol ngol e pittali namniɗo ñanden wonide koɓe namdoto ko ñanden wonide Allah wiyata mon limanil mulkul yawma limanil mulkul yawma koɓe namdoto ko ñande Allah heddori gotol konngol o wiya limanil mulkul yawma homo laami han homo laami hande limanil mulkul yawma o rutto jaabo hoore makko wiya lillahi alwahid alqahar ya Muhammadu kalla batte haqqillaji kalla laysa al-amru kama yazama haulai al-mushrikun ko be cikkata ko wana dum kalla ala sayalamuna pay andude holko woni pay andude do ni adama nyande wada tobbere lelna reedu yaay mum tobbere nde woni ton lebbi jeenayi tobbere nde fini subaka nde wonti adam biddo adama neddo dari fi tekke mum leydi jibina wi'a fabbaldu ina woni pappalel kiccel e neede dedde fiede tongede yawta ɗon wona gayni wona cuɓnel bawgel aynoy walla bawgel jangoy rewa ɗon ha wona sagat rewa ɗon ha wona kambalen wona ɗon ha wona nayeje wona ɗon ha fine subaka wiya ƴette maayi subhanahu wa taala ya Muhammadu sayalam on peyani ñade mbaɗaɗa e toɓɓere reedu yaay ma fi ñade mayata sayala mun mon gandu no gurdam aduna wo wallahi mon gandu hakkude men le ma leer ɓe dewnan maɗi ɗo tan ɗo gonɗa waajere ndiya gonɗa waajere ƴiiƴa gonɗa husere tew mbannani ƴiye ha ɓooyi dardumami mbimami e leydi fof yimɓe mbi jibinama faɓɓaldine jogue e juuɗe ha ɓooya wawa lat wawa joot rewa ɗon ha ɓooya wawa ñamde wona ɗon ha ɓooya wona watta dogde ha ɓooya watta nele wona ɗon ha ɓooya wona sagatere ha ɓooya resa ha ɓooya rewa hakkude cukloje rew hakkude gollel mum yomi ñamani yomi hirta mi hirtaki ɗo o yawmal qiyamati wona ɗo ha ɓooya tura keeci wona ɗo ha ɓooya natta ummo min gonɗo ɗo ha huude juuɗe wiye ñawi janggo waɗe tagge wiye maayi kalla sa yalamu mon gaddu ko kewi hakkude men ko namno ɗon goma en gallidir koole eɗen jogori ande nder summa kalla sa yalamu refti hen ma andu ko ɓuri ɗum laabde holnde ñande beddoɗa nder gaska summa kalla sa yalamu ñande mbaɗoɗa nder gaska bandiɓe ma e yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e ɓiɓɓe ma e rewɓe ma e jawdi ma hooti galle ɓe goni enoɓe neemo leliɗa leydi no foti ko million hitande so duuɓi joyyi so duuɓi jeegom so temedere hitande an andi lelaɗa fina subaka jibril wiyemon ganda ko asrafil wimon wulago caa fo kafto keɓa dow leydi e keɓa sahira gona ɗon daraɗa ngal boowal haɗa hasde haɗa haalde haɗa yomnodire haɗa dofde haɗa moggodire haɗa doga haɗa woni hen haɗa ƴeenga haɗa tello ana Allah ha jottoɗa aljanna walla naata jaymu summa kalla sa Allah mon gandu hakkude men ma Allah wallahi to en cowa sertude billahi en cowa sertude e namɗa toɓɓe reedu yaay ma ɗo ha ñande mayɗa ɗo mayɗa ɗo ha naata aljanna walla jaymu wallahi ma andu kabru oɗo yesal ani nabilaɓi ma andu kewi subhanahu wa taala wi ayuha nnas e caggal nde o haalli men o naati omo haalana men ɓudra makko no foti Allah ko joom kattande Allah ko joom yurmede tawi noon yedduɓe Allah ɓe ne belsendiide tawi wode wone yeete guite maɓɓe o wi onon ɓiɓɓe adama mbeɗa mon namdoro Allah alam najalil arda mihadan beele mi waɗani leydi ndi ko bertani homo mon ñande bertannimi omo addannomi jegana hay walla addanimi homo addanimi leeso ko bertuɗa e mayri fof ko mayri ummi kala ko bertuɗa e leydi ko leydi ummi ko ɗum woni fof noon so lekki taƴƴa ko leydi ummi so daaga gadduɗa ko leydi ummi so leesa gad kullama bertuɗa e dow leydi he koye leydi e ummi ɗum tago wi haalam najalli warde mihaada hanti o additima ala hantida jaggita hono jaggittoɗa leydi ndi ko bertani kono bertata dow leydi he ko kadi ko leydi he ummi ndeke noon ɗum ko min werti ala ko ɓi adama jogui a jogaaki dara ko jogiɗa siko tawi ko banana ko leydam ummi ko ndiyamam yani hen ha fuɗi siko tawi ko maaro ko leydam ummi ko ndiyamam funni siko tawi ko gawri ñamata ko leydam funni ko ndiyamam funni siko tawi ko kosam ɓirɗam jarata ko min jeeyi naggam ko min ñamnito ɗum huɗam yarnata ɗum ndiyamam foko bewɗa hen ha alam najalil ardi mihada beela mi wertani leydi werti walla wertani
الله أكبر سبحانه وتعالى والجبال كاجد أوتادا من مدفند هم maçon mon walla homo technicien mon garnoɗo addi busoŋaji mum wallini fen hono ɗe goni siga en gotel fokkatima leydi ndi wina yana hombo mon addata jamguel mum fiila hen a daro hombo mon wal jibala ya nasi awtadan banni ɗum fende waɗa leydi ndi wo wa khalaqnakum takbimon azwajan kon fasaŋaji ɓe jiida ko jiɗi tawa on yiɗi lacciri oɗo so addi lacciri tan nema wona memde yiɗere mum cikka fijatta allah no ande yiɗa tawa o sini jakka ɗo tew cikkata ko mbaroje tawa oɗo nani hen kusel gotel reedu dogat balɗe tati darata manni mon façoŋaji ɗi jiiɗa yiddeji ɗum tagi subhanahu wa taala ɗo ulamau ilmu nafsi en mbiɓe allah tagi aduna mum o ina andi aduna o waɗat toon ko yimɓe ko sogateɓe o waɗi toon gueɗe tati ɗe gueɗe tati gotel en fof wawa yondinede gueɗe tati o waɗi ga ɗeɗo gueɗe tati gotel en fof yondinta gotel en fof yondinta ko ɓongilde ina e gueɗe tati e hen ina e gueɗe tati e ndiyam ina gueɗe tati e hen wuura ndo anduno ɓiɓɓe adam ko sogateɓe so ƴetti nguura o waɗi ɗum e jungo woni hen ay goto heɓata o rutti o waɗi nguura façoŋaji ɗiɗi o sari ɗum ha heewi o serdi yiddeji wuuroɓe ɓe e nder nguura he won jiɗɗo gosi won neɗɗo so yari gosi tan tuuta won jiɗɗo kosam won jaro kosam tan tuuta sa haɗi kam kosam ma tawi mi yiɗa ɗam ɗo wona heɓat gacce laaɓi ɗiɗi tan taw min mi yarata kosam yañere gotel tan mbiya yarɗoyi wona min mi andanomi a andanomi yarata kosam a hersani sikkata ande ko kosam ma ɗam joguiɗa walla lacciri ma ndi walla gosiɗa walla ko ɗum wuri yimɓe ɓe ala allah wiide addide nguura sar ɗum ha hen serdi yiddeji kadi e nguura o rutti o waɗi hen so waɗi ɗum e jungo lamɗo won keɓo ala o salli oɗon duɗuma lat kala keɓɗo boowal tan utte ha wiya min de kulagal tan jaggami nattoya yoɓetake ala mum ala facture o weddi tan ladde ha heewi o rutti o addi ndiyam o fondi ɗum o waɗi ɗum e juuɗe yimɓe kono o sali ɗum famɗin o hebbini wannon sa haɗi kam ndiyam ɗo tan mi yaɗani yara ayi sonno waɗin ɗum e jungo neɗɗo tan ko o tan jogui ndiyam yimɓe ne jara ƴeewe robinan ko jogoton ko nan a yiyat tan neɗɗo bande yowno debbo mo ɓinguel mum tan soko robinlele yo ɓiɓɓe wiye waktu ara taw kañum jogui ndiyam sonno ɗum woppono ko juuɗe mum ma jam bam ɗum tagi subhanahu wa taala gueɗe ɗe layanta ɗe woppittaɗe ɓiɓɓe adama won min waɗi leydam ndi min welti min ƴetti kajam ɗe ñiɓi caggal ɗum tagmi mon façoŋaji ɗi jiida yiddeji wa halaqnakum azwaja tagan mo rew façoŋaji haɓe mbawa wondude aɗumen mbawa wuurde caggal ɗum wo jalna nawmakum subatan mbaɗanni mon ɗoygol ko foftere ka neɗɗel ngel ñalli tanko ko fof e hiilade te ɗum guura mum siko futoy yawti yiyata na ŋaabla ɓe ŋaaño ha ɓooya tan ɓe werta ɗum no mbawi ɗum yiɗande min nunnata gite ɗe min haɓɓata hunduko ko min uddata noppi ɗi min wiya ɗum serew mi nawa ɗum so fini tan waano gila jibina meeɗa liggayade hande ɓuuri softude janngo o jaalnal nawma subatan ko foftere ko ɓoygo subat ko ɗum foftere yani subatan asli konngol arabugol to bangal subatan asli maggol subatan to cosaan maggol yani subat firtata ko aɗol haraka ko tajje golle ko tajje dille ɓoygol koko taƴata dille kaari ko jahowo so ɗaniro sa yeyi tan tawata kina hara ɗum ne hay sa jola maɗa wawi ronda ɗum beddoyɗa ɗum caggal to wo jalna nawmo ko subata mbaɗanni mon ɗoygol mon ko ɗum taƴgol tampe mon ɓe cippiranno ɗon e ñalawma hoɗon jawɗon jiiɗon gurdaji mon falmushahidu anna fi nawmi bida sa'atin fi leyli raha yani waktu yon seeɗa tan ɗanaɗa wona foftere daña doole daña softede mbawa ruttinade kadi golle ma lawla dalika lan nafida talquwa sonde wonano ɗoy neɗɗo yata ɓooya tan paana goɗam
wawa ala hay goten joañide atelier yim hay goto joañi atelier yim atelier auto atelier disque